kautido ibe kolla seyo mabbe e morna mabbe ha moftorde defude ko gasha kashafta wadi e derderabe ndare ngi on abiyaji fulbe e fulbe mari abiyaji fere fere todo dum suudu wodabe e asli dabiya mabbe kanjum dum wi'ata yerago ngene bende dawo pero ngiade be japto do beldum mere kurende dum yalla banki daraja mun derderabe warbe daga nokkuje fere fere del lesdi gashaka dum hambe ngioton di kauti jodi do e ko moy fu inder seyo e moftorde de allah hauti en hande asawe isiren e joy lewru e nasara ngi derderabe no kautiri do geseji mabbe pisti ko moy fu holla seyo mun ha nokkurende ano pure de gatchuli fulbe kawti do e motor de wi'etende motor de fulbe to Alhaji Umaru suwallo a jappama min seyake be yottagoma be tawagama der wakkatire de joni da kombi ma ardo ma guru ardo mai gasabiu e ardo mi seake be yottago modon jappama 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 bismillah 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 to jappama mon jappama jappama bismillah jotte jotte jappama ka jappama mo ardo jappama Ardojo tarido, Ardojo mufurbe, Maika Sabi. Juga ini
ardo jabama ardo jotto e werde getti to jotto e werde ardo.